assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal mon nanɗon alluwal nogas e jeeɗiɗi. Jeygal noon ko wonande horɓe balɗe nogas e jeegom ha timmi. Ene natani e jamma jofoyɗo nogas e jeeɗiɗi. Hande noon juulete hen ko darɗe 12 wonande korɗo balɗe nogas e jeegom ene jofoya nogas e jeeɗiɗi ko darɗe 12 mbaɗata. Kala hen darde fatiha lawol gotol inna anzalnahu saɗa wawi laabi 10. hawra jamma laylatul qadri on paami wonande yaruɓe ɗon ɓe wonande yaruɓe ɗon ɓe ko jamma laylatul qadri hawrata wonande yaruɓe ɗon ɓe nani wonande yaruɓe ɗon ɓe ko darɗe 12 mbaɗa ɗiɗi calmina mbatta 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 ɗiɗi calmina hawra calminali jeegom. Kala hen darde noon mbatta ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu saɗa wawi laabi 10. Sa wawa ƴewade mbawɗa nde mbaɗa ɗon. Mbimi ngal ɗo alluwal jeygal ko wonande horɓe balɗe nogas e jeegom ha timmi. Oɗon jogoɗo jofoyde nogas e jeeɗiɗi jamma mum ko watte ko darɗe mon 10 mbaɗaton. ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali jeegom. Kala hen darde ko fatiha mbaɗata gotol inna anzalnahu laabi 10. ɗum noon ko naafila wona farilla. Sa waɗi keɓa moƴƴere wonde hende kadi sa waɗa ko Allah ma bakkat kono mbaɗa noon keɓa moƴƴere ɓuuri moƴƴude. Sa ni jaddowo jokku hajuma mbaɗa ndewa Allah kocca hajuma paya hajuma. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly École Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama wassalam.